juurorde ɗo koye Madina Gounass jeeya heewɓe noon cikkata ko won leliɗɗo kono ɗo hay goto lelaki ɗo Seydi Massayd nde o arata ɗo e wuro he nde ko ga banggue o naatiri Madina ɓe garane noon wonde ɓiyiko taw ko nawnuɗo pawmuɗo mo sellani ɓe gari ha ɗo o taƴi ɗo woni ko ɗo o maayi nde o maayi ɗo nde noon ceerno wi ɗo ko nokku juureteɗo ɗum woni hankkadi ɗo watta juurorde fewna no annama no ene wasa mayitirde no ene wasa fayitirede e ko ɗum woni nokku juurorde oɗo kono o wirnaka ɗo o wirnoya ko nder wuuro to eywa ko ɗum woni nokku mo garɗen ɗo juurade ɓi Seydi Massayd nde ɓe garata nde ko ɗo o taƴi nde ɓe gari ha ɗo tan o taƴi ɗo o serte wonki kiso nokku o woni ko ɗum woni ko barki narte ɗo ko ɗum garɗen kadi juurade hebde ko heɓete hen ko Seydi Massayd wino ene juure ɗo ko ɗum garɗen juurade ɗo enen fof mi anda no wiyete kono ko debbo wiyete ko Zouwayra machallah machallah ɗum no wadde en natnatti ha golle ɗe ɗo jarata ni ha yetti khalifa o ha yetti ɗo jaraten ɗo kamɓe ardiɓe en ɗo on banggue kala koɓe jogani anniyaji moƴƴi e tagore nde eɗen gardini ɗin anniyaji eɗen dewna hen noon anniyaji ɗi jogani ɗen koye men e anniyaji ɗi jogani ɗen bandiraɓe meɗen fofof muɗum ene gasa ɗo nde Allah gaynanta en fofof mbaɗen astahfirullah laabi tati ganniyoɗen hen goto e meɗen fof yo ɗum won sababu labde e bakkat beele mbawen bo jaɓɓade ko heɓato hen ko caggal en mbaɗi astahfirullah laabi tati mbaɗen no seereɓe ɓe keewi wadde ni fatiha laabi 4 salatul fatihi laabi 12 ene mofti fofof e dendagal alhaaliji meɗen ko ganduɗen hen ko en ganda ko nafata en aduna e lahara fofof muɗum yo Allah waɗan en bismillah gardin astahfirullah laabi tati fatiha laabi 4 salatul fatiha laabi 12 bismillah astahfirullah astahfirullah ndemurde wiide tuuɓe gayi goɗɗi jaddi jaddi majji mbeɗi hadi gon wodani arduɓe gooɓe gonɗini laɓiɗi ɓerde pelliti wonanɓe ala e rasulu watinillahi ɓe gadde rasulu ballal hinta gooɓe peñal nundale cuusal jam fay goobi modani dadani dahde sanane jihade surkud ittul bidaka ribata min al-adwan dadani nadine ballal dadani walde fellidal yanda sahida fakasiɓe duniya bi cohlal sahabaɓe ma cettino dorode ɓe bekan heɓeɓe kulimbayino beyi kodi siftinde noon ko nanden e tarikh kanko Seydi Massayd o meeɗi hoyɗude kanko e selleji aali eɓe gari ɗiɗo nokkuji gila o Madina Elage walla taw ko adi ɗum o yi hen cangol ma en ndewo e maggol woni Gounassel ɗo o yi hen ɓarake ko wayno weyndu Kosovo e nokkuɗo juma won ɗo ceeki e koyɗol he eɓe gardi hen ewa nde o ari omo yiilo wuro ngo nde o ari ɗo o yi nokku o kono dal helanaki mo o rewoyi e cangol he ha o yeehoy Gounassel o arti ha to juma won ɗo o ruttiti ceeki to jogoɗen yatto eyyo o siftori ɓe mbi ko nde o ruttito on fa to juma won ɗo o siftori koyɗol ngol hoyɗuno o ardiɗo e selleji aali wemtanimo wonde ko oɗo nokku wonno nden o heeɓi pellital andude ko ɗo o yilotono o ari ha ɗo juma woni ɗo ko ɗon felli ko ɗo tigi wonno saabu ko ɗo o dardino e selleji aali ceerno makko eyyo ɓe mbi ko ñalawma alhamis o wonno e lewru février mi sikki 1936 eyyi ɗum to banggue tarikh lekki wadno soppude ɗon ɗum hade ma en garoy hen tawde eɗen jogori yarde ceerno kanko jogori yeronade en ɗum ha laaɓa wadde eɗen jangguina e deftere eɗen jiiya kosobo weyndu kosobo nani ko ɗum min gaddire ken jangguinoɓe ha mbawen yirɗum guite men eyyi sinno emin joguino goɗɗum komin teddiniri on min mbaɗa kono ɗum ɗo woni komin jogui min mbawa hawnade on hollude on gueɗe Madina inchallah taala
den Alaji Moussa Seydi haw yiiti wuro ngo Allah ina wawi kadi waɗana en noon ha jiiten enen ko cohluɗen e nder fedde walla janngingol fedde andu dina ma nde eɗen ñaagui hen Allah ma waɗana en ɗum kadi inchallahu rabbi yo Allah waɗa en jaam Allah gacci hakki ndemurde wiide tuuɓe gayi guddi jaddi jeddi meji meri hadi gon wodani arduɓe gooɓe gonɗini